Ablaye Wolle kadi yo Allah hokkumo juutde balɗe e moƴƴude battane dendagal boññinaaɓe hannde maayɗo heen e guurɗo heen e gonɗo diaspora fof ne jaara Allah ne jaarma tugge ilmami adde jonguru adde mawɓe fof aɓe ñaago Allah yo Allah hokke cellal timmungal hokkuma kadi mbawka ka Allah foda no jettinirɗa golle ɗe fof ɗo joni komin keeɓi ɗo ko gila min jibina min meeɗa heɓde ɗum golle ɗe noon kanko seerawo wonko haali hen seeɗa ponoje ɗe ne manki eyyi ndiyam ɗam joni so baril ɗe keeɓi hakkude ndiyam ne heddo taw wawa yaltude tiwo gonɗo dow o omo manque yettade fond ɗum ɗo ɗum ina heddo hedde dal hedde 20 bari taw jippatako eyyi joni noon o haalindo haala batterie yo mbaɗe hen pour ha affaire o jogo puissance min mbimo a tan ko an waɗi an woni responsable baɗɗo ɗum foof yo woppe ha gara kalanɗa timmina golle ɗe ɓayri kadi hay goto wawa jokkude hen goɗɗum pour ɓawla hen a caggal teddugal mbaɗanɗa boññigal an koye boññi jeeɗa kadi aduna Allah fof ne andi an aɗa yiiɗi boññi ko gila ɗum ɗo ɓama e jungo ma a wino so Allah jaaɓi no wayi waade fof ma ñiɓɗo forage o ñiiɓi o darim boññinaɓe fof jii min ñagoto Allah yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah teddini ya barke Mouhamadou Allah jarama jarama min ko Hamidou Diaw mbiyetemi ɗo e Bondji Waly jeeyami ko ɗo jibinami min ñaago Allah yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah teddini ya barke Mouhamadou Allah jarama on jarama komin gasani on woynu amin gandi oɗon jogui caɗele min mbawa joɗade lebbi ɗiɗi lebbi tati min mbiya min gasani on forage on keɓani ndiyam te amin jeeƴ ƴogo toon koye ɓulli min kalni harleɓe amen ɓe yo gar mbaɗan on ɗum ɗo kam gonono hutorade ndiyam ɗam kono ɗo jaɓana ɗo ko 50 métre cube sato dow mum watte ɗo sato ɗo mo ganduɗa so tawi waɗama wuuro ngo fof bari so heeɓe ndiyam so tawi gandi soloɗen dañi hen probléme gadden courant ha ɗo wona on probléme kam certi hen on ɗum ɗo wona ɗum ɗo wiya yo mbaɗane ɗum ɗo ko haade ko certi e caɗele ha min gandino on wonde on certi e caɗele e ballal Allah Ablaye Wolle Ndiaye kono noon ko satodomo 50 métre cube wiya yomin mbaɗɗo ɗum ne kadi min mbatta ɗo ɗum ɗo gande ko haade wona golle ɗe gasani to min mbiyon Allah jarama on jarama min jii jaɓɓugal ngal amin gandi ko Thierno jaɓɓi ɗon amin gandi ko ka Ablaye Wolle jaɓɓi ɗon wona minen jaɓɓi ɗon amin gandi kadi ko golle makko ɗe jaɓɓi ɗon enen foof dendan mbiyen yo Allah yomo moƴƴere en jetti kadi haralleɓe men ɓe kamɓen soɓe mbawi konko mbawi ɓeyde hen tan on saaha jiyen poften inchallah caggal yettude Allah e julde rasul sallllahu taala alayhi wa sallam calmini dendagal bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe foof e juurade kadi hilifaɓe men wonɓe ɗo ɓe foof ko yettude Allah no feewi yettude Allah kadi no feewi wiide alhamdulillahi rabbil alamin ɗeɗo golle to immi to eto yetta ɗo ko yettude Allah tan wodani en enen fof noon saabu mo andi Bondji andi probléme ndiyam gila dawa dawi mataw wiya ko Bondji ala ndiyam min kaalino ɗum ɗo ñande hen nde garɗen premiére fois nde forage o waɗande waɗi ɗum ko Ibrahima Anne magique forage kamɓe mbaɗi forage o mais ko Omar Diara waɗi installation o minen ko minen mbaɗi château o en attendant le directeur général wini Abou Ndiaye joɗaniɗo Fondation Thierno Wolle Ndiaye ko 50 métre cube watte ɗo inchallahu taala kañum e installation ngaji muɗum foof so Allahu lamɗo jaaɓi eyyi forage o nde asa ha paari nde waɗama installation waɗa foof min gari min mbaɗi 2 réservoir 5000 litres woni 10 000 litres presque woni ɗo ko 10 métre cube woni ɗo eɓe mbawi hutorade ɗum en attendant hade sato dow o waɗede inchallahu taala eyyi ko yettude Allah tan no fewi e tawtorede oɗo kikiɗe Allah hokki en cellal e gurdam e tawtorede ɗum ɗo e yettude kadi baɗɗo hen jawdi muɗum o waɗiri kadi saabu Allah yarani hen haydara waɗiri ko saabu Allah e nelaɗo muɗum ko Bondji foof waɗana oɗo forage ko forage Bondji foof e diwan o foof kadi waɗanaka tan ɓe walla ɓe ala ko Bondji foof waɗana kala hen tampunoɗo hen bannoɗo hen doole muɗum bannoɗo hen feere muɗum mbaɗi hen fofoof muɗum tampere muɗum yo Allah yoɓ ɗum yoɓa Allah ji Ablaye Wolle Ndiaye jobdi moƴƴiri ndi o handini ɓe to makko kanko e ɓesgu makko fofoof Allah ɓoydanamo e bawal makko kadi woppidamo e ɓesgu makko fofoof ko heddi ko kadi Allah waɗa hen barke inchallah kadi e yettude Abou Ndiaye no fewi saabu ɗum ɗo foof somin cuusi min goni ga emin liggo ko kanko dolni amen o rokki amen moyen haydara tip mankani moyen o rokki amen kala komin lamdi gila subaka ha hira tawata ko ɓadinani amen so leeli koto amen leeli kono wona to banggue makko kala ko jiiɗon ɗo ko gollaɗo eko jogorɗon yiyoyde ko arata ko foof ko haaldano o waɗi
so leeli koto banggue amen to bande liggotooɓe kono wona to banggue makko no kalduɗa ɗo joni an kalduɗa an bonjinajo o totta ko omo rewni ɗum laawol omo jokkira hen ennam omo rewra hen Allah minen liggotoɓe koye amen hay caɗele goote min ngala gila min gari ɗo Fouta ma won joni 3 mois mbeɗemi ga ko gunas gummimi mbeɗemi ga liggo mais hay caɗele goote min ngala wuro fof ngomin jeehi ko lamdi ko eko haaldano ko o timmini ɗum e guure ɗe fof minenne kadi Allah reeni min resi min komin jamirano e yomin mbaɗi fof min mbaɗi hen kadi ha yettima ɗo no guure goɗɗe puɗɗorani kadi ma gas kadi ha daña ɗiɗo kikiɗeji kadi inchallah voilà min darino ɗo ndiyam o premier étude géophysique o min waɗimo min waɗi étude géophysique o nde mi paari étude géophysique o kadi après installation ɓeɗo assis magique forage assis forage o après minen min mbaɗi installation min mbaɗi ko ɗum ɗo min mbaɗi installation solaire o min mbaɗi voilà min mbaɗino après min gari min jeewi fof ne fonctionné normal voilà inchallah on jarama min kadi min beltima e golle mo on calminama onon bonjinaɓe fof e min jii jaɓɓungal ngal c'est impressionnant ɗum ɗo noon hollirta tan ko importance ko waɗa ɗo ko e to ɗum yetti e ɓerɗe yimɓeɓe eyyi on beltanama mbiɗen mbiya on minen ko banggue technique min kalata par ce que ɗum min gandi oɗo forage mbaɗaɗo ɗo eɗen gandi diwan oɗo ko diwan mettuɗo hebde ndiyam won hen yimɓe ni sa noddiɓe mbiyatama ɗon awa hebde ndiyam par ce que Allah waɗi ko machine aji ɗi ɓurɗi hewde hutorede oɗo diwan ko machine aji baɗɗi limité ko jahoji 100 mètres ɗi ɓennata ɗon eyyi e ballal ceerno Abdoulaye Walle Ndiaye ardagol alhaji Abou Ndiaye o wi min jeehe toon mbaɗe feere ha yooɓe keɓe ndiyam nde min garata e ko ɗum min gardi diwan Fouta noon ala no heewi nokkuji ɗi min gasi kono hewani to jaata ɓenna 100 mètres forage uji men ɓuuri hewde ko 100 mètres asete ɗo noon min jeehi ha 227 mètres ɗum ɗon noon wonko firti woni joɓɗo mbiɗo yo yimɓeɓe keɓ ndiyam o ko mbiɗo gase min gasi 100 mètres min ngala ndiyam min kalnimo o wi min jeehe ha keɓon ndiyam so woni no 600 mètres kadi min jahat min gaddoye ndiyam ɗam par ce que ɗum min jamira wona probléme yobde o wi min gase ha keɓon ndiyam Allah waɗi min gasi 200 mètres pawɗo ha 227 mètres ndiyam ɗam timmi joni noon ɗum ɗon aussi wonko kalnete ɗon hen ndiyam ɓurɗam woɗɗude ɓuuri moƴƴude ndiyam ɓurɗam woɗɗude ɓuuri welde ndiyam ɓurɗam woɗɗude ɓuuri hewde pour gandon importance forage mbaɗaɗo ɗo o omo wawi nandude e forage uji keddiɗi ɗi kono o fotani e forage uji keddiɗi ɗi eyyi ko forage mawɗo baɗɗo importance mbaɗaɗo ɗo ko dogowo siècle aji kewɗi enen foof en jahan génération goɗɗo aran en hutorom inchallah eyyi joni noon installation mo jiiɗon o on jiiɗo équipe aji kewɗi on nani ceerno men nde bande waɗata présenté joni équipe entreprise aji tati pottiɗo ɗum ɗon noon hollata on ko importance golle ɗe kala mo yi ene heeɓi minen fof ko min gollanta ko fondation min gollanta kala mo yi ene heeɓi ko dogue yaya mbaɗoya installé Bondji ko pour ha golle ɗe jaawa eyyi en général eɗa addi no kewɗen gollirde kono ɗum ɗo addi ɗum ko pour ha yaawa oɗo installation kadi son di on nandani installation ji kewɗi ɗi fondation o heewi wadde ɓe min mbaɗan forage ha gasa min mbaɗa château d'eau mawɗo sa yi ɗum ɗo waɗa noon ko urgence gonɗo e nokku he nokku o ene sohli ndiyam te ene heppani ndiyam wawano joɗade ne faade par ce que eɗen fof eɗen gandi mahde château d'eau ene ƴettata ko famɗi foof ko entre 3 mois ha 6 mois ɗum heewi waɗede joni noon nokku o wawa fadde ɗum o hokki yamirore ko yo waɗe dani pour ha yimɓe ɓe mbawa hutorade ndiyam ɗam eyyi ɗum ɗon noon ko ɗum woni ɗo mi yi won lamdiɗo question o joni o jaabima hen eyyi ko pour andinde on importance ko waɗa ɗo ko eko jogori waɗede kadi ko eno aroya eyyi joni noon onon foof mi beltanama assalamu aleykum wa rahmatullah